ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to halwar guéde podora guiya jama alwali darila barka wura ali gelela ngawle sere kunda fasa ngabo kon waktu yoni ha to winde bobala kame kurela ɓokki ene jeeya e gardede kabruji mena ñalawma hande o forum international ko fate banggue jonde jaam kame kisale nden ka joɗima to Dakar e tawtorede hoorejo leydi Mauritanie kam e hoorejo jagorɗe leydi France to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo taaride biteɗo Mariama Bakary o holliti kala hitande laamu leydi Mauritanie ne yaltina 150 million koppreje dollar gam fabade laddeli leydi Mauritanie ko fati e cumuji baɗoji e ladde to leydi Mali ƴiñodiral bannogal toon ñande 16 dule hen lewru woni ñalawma hecci hanke wala mbiyen jamma hecci hanke o to Bowal nogas e 6 mars ɗum noon wanno ko sanga 4 heures jamma ɓe kolliti ko gañi hen ko kala ko capanɗe jeetato neɗɗo ne tawe e cuuɗi safara taweteɗe e nder leydi Mali to leydi Gambie tambiɓe ko fate banggue tumnogala leydi ndi ɓe kolliti wonande mandaji hoorejo leydi ko duuɓi joya tene kadi jomum wawata ɓennude mandaji ɗiɗi to Guinée Bissau armée leydi ndi holliti haajumum ala kala e dawrugol leydi ndi tene kadi kuddeta wonta wat e nder leydi ndi ɓe podani ɗum sedde yawo to Niger Mamadou gartunoɗo e leydi mum ñande alhamisa jewtuɗo henno teɓama subaka hande o weddama e cuuɗi dumbirɗi taweteɗi e nder leydi ndi to Nigéria police mo taweteɗo e Lagos uddi ken wona jumaji kam église uji jeetati saabi ɗum noon ko kewgol dille mabɓe e nder leydi ndi commune Cheikh leydi Sénégal woni ɗon foftere mum to wiyete Kidira koye leydi Sénégal faade e dendagal ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawi wonde e windere nde yo noto docteur Djiby Sow ene eri dendagal bandiraɓe kala tenti ko fate banggue tumɓe koye mumen ko fate rafiji ko fati e fibrome kam e kisti kono kadi jaɓeɗa ha fayma e moriɗa e nonne kadi ɗo ɓuutowa ha heewa ko fate banggue dogama site yoga e rabiji kala tenti ko fate banggue ɓoɓre ɗum noon omo humpiti hen omo jogui leɗɗe mum tene kadi ko bittuɗo hawo heeɓi hen ko laaɓi wona hunde feppinade oɗo saaha mo gonde noon kanko docteur Djiby Sow mo tawe to barkewi noon woɗɗani waali jantana woɗɗani gumala woɗɗani barkatu woɗɗani sincana walla mbiyen woɗɗani sincu padalala ɗum noon omo eri dendagal bandiraɓe kala jiɗɗo jokkodirde makko oɗo saaha mo gonde mo tawe to barkewi to galle Sharif Boubacara Haydara ɗum noon jiɗɗo jokkodirde makko kala waɗata ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa 77 ɗum noon walla mbaɗa numéro makko WhatsApp ko 70 caggal nde mbaɗa indicatif leydi Mali 70 857 mbaɗa 247 docteur Djiby Sow ene jaara dendagal musidɓe mum taweteɓe toon to Amérique ha tedi toon to Memphis kam e Espagne ha toon to France ha fanma leydi Gabon ha fanma toon to Mozambique e Cameroun kam e yoga e nokkuji ha toon to leydi Côte d'Ivoire kala docteur Djiby Sow ene eri dendagal bandiraɓe kala ne mbawata nottade tenti joguiɓe ɗiɗo hen rafiji nde jooɗiɗo e leydi Espagne wuro ne wiye Tortosa kettude kaburuji mon e demgal pulaar
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeetati jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenaya kabruji men ɗemngala pular kikiɗe hanke o khalifa général mo tijani woni serigne babacar sy mansour kame khalifa général mo oumariyena woni ceerno bachiru tala kono ne kadi kame khalifaɓe diine kame aada kala tente dawriyankoɓe kala moɓodiri to galle horejo leydi to ngam jaɓɓade teddungal ngal cheikh oumrol foutiyou tala jogino e saaha muɗuma ɗum noon ko silama ko cheikh oumrol foutiyou tall waɗirno jihada ganduɗa ko tubakoɓe kemno nawi ɗum toon to lamorgo leydi france ko kantigui artira kikiɗe hanke o toon to lamorgo leydi sénégal woni dakar taw kadi artiri kaɗon silama ko hoorejo jagorɗe leydi france biteɗo hoorejo jagorɗe leydi france biteɗo Edouard Philippe kam e yaadiɓe mum kala ɗum noon wonani belema mawɗo no feewi famille oumariyena kam e famille wonande alhaji malik sy tiwawona kamɓe kala ɓe moɓodiri toon hanki ngam tettude walla mbiyen ngam tan jaɓɓade kaɗo hen silama walla ɗo hen silameje ko fati e banggue gurdam afrique naɓe caggal noon siftinɗon wonande hoorejo leydi france Emmanuel Macron hollitino wonande ɗiɗo dumunnaji kala ma wat feere kala ko fati e ko afrique naɓe kutortono ko ɓen koninkoɓe leydi france ko nawno toon to leydi france ma gueɗe kala gartire ha jetto e nder afrique ɗum noon ɗo saaha mo gonɗen woni belema mawɗo no feewi ngam jaɓɓade ko fate banggue yirude yitere mum ko yiwno cheikh oumrol foutiyou tala joni koye sénégal keddoɗena mayen kaale from international jonde wattude jeego ɓiire taw kadi ko toon to dakar ñalawma hande o e tawtorede hoorejo leydi mauritanie koɗo teddiniraɗo ndeɗon jonde woni cheikh woni tan aɗa hen biteɗo mouhammeda cheikh kasouwani kono ne kadi wonde hoorejo jaagoɗo leydi france kam e seti mum timmuɗo kam e délégation ngaji goɗɗi kala jonde nde noon ko jaam e kisala yurnitade nden kay kisala ko fati e windere nde kala taw kadi ganduɗa ɗowi ɗeɗon golle ko hoorejo leydi sénégal woni Macky Sall garangala hanki hoorejo jagorɗe leydi france kam e yaadi mum kala nandiral sifama to galle lamorgo to kewa nandire jeegom hakkude leydi france kam e leydi sénégal ko fati e banggue jokkodiral hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ha joni koye sénégal keddoɗena mayen kaale hoorejo leydi sénégal Macky Sall bati ñanda set jawtuɗo hen no taw kadi koto joɗorde landa APR toon suuti konngodi makko ɗin konngodi noon ko jabtade yoga e ɓen lundi yankoɓe laamu makko ɗi cunno ko fate banggue pétrole kam e gaz jiitaɗo e nder leydi sénégal sorenaki jogori wonande sénégal ko gueɗe ɗe pewani wo holliti ngaalu jiitago leydi sénégal ko jaam duumiɗo jogori wonande ɓiɓɓe leydi ndi tene kadi ko ngaalu laamgu ceere yaltugu e nder leydi sénégal ɗum noon woni tigui koye ndenka kam e kisala ala kala kul huli comiɗi e nder majjuma ha joni koye sénégal keddoɗena mayen kaale guykaji duumiɗi ɗiɗo henna dumunnaji kala e nder leydi sénégal ha tenti hakkude dakar kame thiés brigade gendarmerie wonnoɓe wadde hen leskoji mum caggal nde pawi juyɗe mabɓe yoga e sukaɓe taw kadi ko bandiji tuumaɗi ko en tigui mbaɗata ɗeɗon gueɗe caggal on leskoji ɗiɓe mbaɗi ɓe jeeyi ha ñiɓirde wonande ɗiɗon bandiji ɓe tawi toon kene foronde cappo kene foronde nogas e nayyi télévision taw kadi wujja koye magasin nokku biteɗo castora ɓe tawi toon kadi ken wona téléphone ngaji nogas taw kadi ɗin téléphone ngaji gujja ko toon to gol tappe ɓe tawi toon kene wona batiraji sappo taw kadi ganduɗa ko batiraji auto taw ko batiraji kesi pola ɓe tawi toon kene wona capannayyi e jeeɗiɗi poste radio mo PM ɓe tawi toon camion goto ne sarsi kene wona temedde jeetati sac taw ko sukara kono kadi ɓe tawi toon kene wona temedde ɗiɗi bidon nebam ɓe tawi
ton ke wona capanɗe joya taw kadi ko sak maro mo 250 kilo ɗeɗo gueɗe kala ko gujjade taw jak koye nder magasin uji ɗum noon ko laamu ngu sakti ɗuma caggal nde ɓe ndewindi pele ɗiɗon bandeji ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en jatonto Sacré Cœur ko ɓandu suka gorko yiita jamma hanki o ene maayi taw kadi kanko gorko o fanoti koye nokku biteɗo Hawar walla mbiyen fano koto hirde wiitende Hawar hirde nde ɗon ko hirde Ngamri ko toon tigui o teɓɓiti ko toon o hawri e joomi ko caggal nde police kame sappo pompier ngari ko ɗon tigui dondi ɓandu makko nayimo to cuuɗi safara taw o yalti aduna kono tawaka e makko kayitaji andaka noon holɗo jeeya andaka no wiyete ko ay wonde kala o yalti oɗo hen aduna ha laaɓi sen giwi to leydi Sénégal paalen koto leydi Mauritanie Pan News ko jayde wiite noon ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo taaridi o holliti biteɗo Mariama Bakary wonande kala hitande caggal nde o jooɗi o yaltini ko fate banggue cimtol makko o holliti kala hitande laamu leydi Mauritanie ene yaltina kene wona 1.6 million koppreje dollar so tawi noon wattama egguya ma wona 6.3 milliard koppreje egguya ɗum noon ko fabade yoga e cumuji baɗoji e nder leydi Mauritanie walla mbiyen e nder laddeeli Mauritanie ɗum noon ko findinde e jertinde yimɓeɓe ne mbawata rentade duppude yoga e laddeeli taweteɗe e nder leydi Mauritanie taw noon ganduɗa laddeeli ɗi ko yimɓeɓe kame jawdi ndi kala ko hen wuuri ten ke ladde so tawi natti woodde enene koyemen yama nattena woodde ha joni koye Mauritanie keddoɗena ami jayde wiitenoon ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue cellala ɓalli duppi kene fotta wonde tonnuji temedere walla mbiyen duppi kene wona tonnuji temedere taw ko médicament contrefaçon kame produit ji goɗɗiɗi happu mumen gasi taw kadi ko 25 kilométre lawol faade to Rosso e tawtorede wonande walimo nosata gam haɓade ɗeɗo henna gueɗe to Mauritanie keddoɗen ha joni ñalawma hanki o hoorejo leydi Mauritanie wuldu Cheikh Qazwani hocci lana mum ndiwawa gam yaɓande toon to Dakar lamorgo leydi Sénégal gam tawtorede jonde jaam e kaldigal waɗore toon ñalawma hande o siftinde on kanko hoorejo leydi Mauritanie kanko woni koɗo teddiniraɗo ndeɗon jonde omo yaadi e jeegorɗo 10 no dirteɗo to galle lamorgo to biteɗo Keba Ba kono ne kadi omo yaadi e directeur cabine makko kanko hoorejo leydi Mauritanie kam e sete timmuɗo ha joni koye Mauritanie keddorɗena mayen kal Sahara Média holliti jagorɗo kalfinaɗo cellala ɓalli woni Wuldu Hammadi tawi nder leydi ndi jilu mum fuɗɗima ñalawma hanki o walla mbiyen ñalawma hecci hanki o ma wat balɗe 5 e wuuro wiyetengo Alek kono ne kadi si Jordanie e nder falde mum kala ma wat balɗe 5 goɗɗe e nokku biteɗo Guerwa ɗum noon ko findinde e jertinde ma wat batuji jonɗi no fewi e yurnitade yoga e cuuɗi safara tawiteɗe nder leydi ndi gam holludemo hoorejo leydi Mauritanie addi ɗum e laamu leydi Mauritanie ko yidde ɓiɓɓe leydi ndi kala nde mbawata sellude kamni kala safro taw kadi so tawi yeehi e cuuɗi safara beele kadi ene wawa jaɓɓede toon jaɓɓugal payodingal no fewi wawa safrede no hannirta ni ɗum noon ko jillu makko e nder leydi Mauritanie kanko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal ɓalli ha joni koye Mauritanie keddoɗena mayen kal Sahara Média holliti citoyen mo leydi Mauritanie addi plante wonande goto e safroɓe e cuuɗi safara ɗi leydi Mauritanie gam hollirde wonande yebare ko fata banggue ɓen doctorede yeebiɓe joom suudu makko tuma nde sellani ari e ndiɗon suudu safara ɓe jeebima gam safrude on ha on rutti e joomum on plante noon wo joƴƴini ɗuma koto joɗorde halfinade ko fata banggue haqqe neɗɗo ko ɓen noon kollitima ndewido gueɗe ɗe mbaɗa hen loskoji mumen ko wonde kala ma en gartoy hen to Mauritanie keddoɗa joni Jeynila Abidine kam woni kardiɗo ko fata banggue worɓe joomen ngaaluji e nder leydi Mauritanie jillu mum toon to Émirats Arabes Unis to Dubai joɗodima toon e worɓe joomen ngaaluji taw ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe taweteɓe toon wullitiɓe caɗele mumen ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e
leydi Imirade oɗo sawo hettimamaɓe kamɓe kala yidde makko noon nde gollorɗe kewɗe mbatte nder leydi Mauritanie ɓe ɓiɓɓe leydi ndi mbawa yitade koye men wonande ɓe worɓe ɓe jiidani yande e laamu taw ko joomen ngaloji fodɓe wawde wadde gollorɗe ngarɗude to leydi Mauritanie keddoren ha joni Apan News holliti wonande ogirde kanŋe wonde laamu ngo ɓoyata ma uddi ɗum e nder leydi ndi ɗum noon kene fota wonde 3 kilométre hakkude mum e hakkude leydi Mali kam hakkude leydi Mauritanie kam e Mali taw ko nokku militaire kaɗanoɗo kono noon nokku wona nokku kesso ko fate banggue ogirde kanŋe sifti noon duuɓi jawtuɗi wonnoɓe toon ne gasa kanŋe taw ko sudanaɓe ene gujjito caggal nde ɓe nanggaɓe dumbama taw ko juuti caggal ɓe nawta leyɗele mabɓe laamu ngu hollitima uddit wonande oɗon nokku beele kadi wawa tigui gollede ko fati e banggue jiilugol kanŋe e nder leydi Mauritanie to Mauritanie keddoren ha joni Sahara Média holliti halfinaɓe ko fate banggue duɗala jaaɓi hattirdi ngala naksata mbaɗi batu men ñalawma hanke o gam yurnitade wonande ɓen janggoɓe to duɗal jaaɓi hattirde hewɓe addude fitinaji e kala saha tente yontere yawtunde waɗino seppoji mawɗi no feewi ko fate banggue duɗal to gam yidde waylo baɗaɗo ko fati programme jangguin toon to duɗal jaaɓi hattirde wawata ittede jeyaka e nder programme uji mabɓe ɗin konnguli noon muusi tigui wonande ɓen kene wona jeeɗiɗo taw ko janggoɓe toon to duɗal jaaɓi hattirde ndiwama subaka hande o kene wona balɗe 30 jangata toon taw ko ɓen ɓuuri tigui wawde ɗowde ko fate banggue ɗiɗon seppoji kame fitinaji kala hene mabɓe noon balɗe 15 jahata toon ko fate banggue syndicat ji he tan ɓe jangguinoɓe kame janggoɓe kolliti en mette mumen no feewi to Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kala ko fate banggue catala Somelek tambingal ko fate banggue kuɓɓama leydi ndi gardiɗo ngal ɗon catal bati kikiɗe hanki o kam e gollotoɓe e ngal ɗon catala yidde makko ɗo saha mo gonen ko uddide nokku centre mo ganduɗa taw ko heblo ngarɗo ngo no feewi taw ganduɗa kala gollotoɗo e ngal ɗon catala ma jogo taw ko carte professionnel ko wona ɗum ko kadi kala ɗo jom wawata golloyade waɗata ko wutte taw ganduɗa ko wutte gollorɗo taw ɓen kilaneɓe soɓe jii jomum ɓe payata ɓe gandi tigui koɗo henna caggal teskede guyka mawka ene somo yoga e ɓen gollotoɓe taw koye ngal ɗon catala ko yidde ngarɗinde jokkodiral hakkude gollotoɓe Somelek kam e kilaneɓe tambiɓe kam e kilaneɓe sodoɓe kuɓam e ngal ɗon catala sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali wadde ismu annabi o sallallahu alayhi wa sallam ñande 16 nduɗo henna lewru wonno ko jamma hecci hanki o sanga 4h jamma to estada 26 mars ko toon tigui ɓittodiral waɗi sanga 4h jamma ngal ɓiñodiral noon waɗi ken wona capanɗe jeetato neɗɗo gañimen gañanɗe musɗe no feewi kono hawɗo saha mo gonen leskoji ne jokki en holko saabi ngal ɗo hen ƴiñodiral ha waɗi ɓeɗo henna kala gañiɓe en waɗani mayɓe kono kam waɗi hen tigui gañiɓe ha pokkiti ha porñi ha koyɗe keeli hen won hen ne tawe toon to Sour Safara nde Gabriel Touré won hen ne tawe Sour Safara tawetede hakkude Bamako ngam wawde safrede beele kebta koye mumen ha joni koye Mali keddoɗen toon to Mali ma en kal ko fate banggue fedde haɓantoɓe ko haɓotoɓe ko fate banggue mbuñaari haɓotoɓe mbuñaari ɓe kolliti kala hitande wonande ɓen waɗoɓe mbuñaari wonande ɓen buñoɓe e nder leydi Mali ene mbasna laamu leydi ndi ne mbasna kees leydi ndi kene wona 250 milliards taw ganduɗa koye koppareje France CFA woni hen ko policier ji wonɓe booli 100 woni hen kadi ko agence uji goɗɗi ene heewi limotako kamɓene oɗo saaɓe caggal wonande tambiɓe nde ɗon ñawore hayso tawi woni asman ne yirba e wiide konnguɗi mabɓe wona konnguɗam ñamɓe ɗeɗon koppareje kala yo nangue nawe to cuuɗi dumbirɗe aɓe jaadi hen to Mali keddoɗen ha joni fama ko konin koɓe leydi ndi to falde Mondoro
ndewitima toona taw ganduɗa ko pele seɓɓitiɓe ha tetti toon motoje jonde no fewi ha ganduɗa wawi teɓade toon wat boniɓe jeenayo kono haɗani toon wonande ɓen iwnoɓe to Burkina Faso taw ko wat boniɓe e nokku biyeteɗo Ouankoro jeni e wuuro wiyetego Bidi jeni e wuuro wiyetego Bidi jeni kadi wuuro wiyetego Sankoro caggal on wonande taweteɓe e nder nokku biyeteɗo Ouankoro ne jokkodiri koni koɓe leydi Mali ɓe faama ɓe noon gari ene gardi e kaɓirɗe timmuɗe no fewi mbawi tigui fellodirde e ɓen seɓɓittiɓe ne doga ha tacci kerol faade Burkina Faso siftinde on wonande hakkude Burkina kame Mali ene yamira kala hen ridduɓe seɓɓittiɓe ne mbawi nadde leydi gondi ndi ɓe tawiɓe e nder Burkina Faso haɓe jani e base ɓen seɓɓittiɓe ɓe mbare mabɓe sappo e wiide jayde Mali actiɓe tette mabɓe ɓe nangue mabɓe ken wona nogasa neɗɗo caggal nde ɓe mbare mabɓe sappo ɓe tette mabɓe nogasa kono ne kadi ɓe tetti ken fotta wonde 43 moto ene wondi e fetelaji kame kure yoga e gueɗe goɗɗe jaaduɗe en mbiya tan so tawi woni e kala yontere ɓiɓɓe leydi ndi ne jippo e booli ene kollita koninkoɓe amin gondi e mona yama dokkaɓe cuusal ha ɓuura ngal ɓe jogui ngala to leydi Mali keddoren ha joni Masina waɗi ñalawma taw ko ñalawma wadde dépistage ko fate banggue ñaw biyeteɗo diabète ɗum noon ko yidde tigui beele yimɓeɓe kala ene ƴewto so tawi ngala ñaw biyeteɗo diabète ko ari winditi waɗa dépisté ko fate banggue diabète ko 150 e joyo neɗɗo ɓe kolliti yimɓe hewɓe ko hulɓe arde kono kam ko ari ko waɗama ɗum ene moƴƴi tan kala saaha neɗɗo waɗa dépisté ƴeewa so tawi ala diabète sukara ƴeewno wawi toppitirade ko fate banggue ñamde mum kam e jaram mum kala ha joni koye leydi Mali keddorɗena duuɓi sappo kaso biteɗo Dawouda Kone so tawi en duttima to legal tawetegal e Bamako nokku biteɗo Sira Koro ko toon tigui ɗum wanno ñande 22 lewru avril hitande 2018 caggal nde o arti jamma kanko Dawouda Kone e galle makko wo tawi tigui joom suudu makko ene woni dow leeso suudu makko to ene wondi toon e gorko goɗɗo bisnoɗo Karim Fane ene mbaɗa yahata yimɓe nde ɗum mettimo noon ɓernde ɓamimo ko ɗon tigi o yeehi o sortoyi jaasi makko udditi baafal o naati o tawi ɓe toon aɓe mbaɗa yahata yimɓe ko nden tigi o salki jaaseje faade on biteɗo Karim Fane accani ɗum ha rutti e joomum to cuuɗi safara gilde noon ko dumbannoɗo kanko on biteɗo Dawouda Kone o ñawama yontere ndeɗo hen ma wolelo duuɓi sappo e kaso siftinden laamuji meɗen laamuji men ganda dewle men so tawi wona baɗaɗe ko fata banggue certificat de mariage so tawi tan koko huma juma ala kayitaji ɗum noon so tawi tan pelɓodiral ari hakkude moon so jeehi to cuuɗi ñawore sa renaki ñawore koye dow ma yanata kono koɓe wadɓe ko wiyete adultère sinno wonino ɓe joguino kayitaji ko fata banggue mariage yama wona kanko Dawouda ma o jogo gonga ha joni koye Mali keddorɗena ma en kaale Mamma Koyta ko Dumbuya ko debbo dariɗo ken wona duuɓi 25 ngam haɓade ko gueɗe batteɗe e rewɓe kame rewɓe tokosɓe kala yidde kadi wonande rewɓe ɗe goni kala yo balle beele mbawa gollade moni kala yiito hoore mum waɗi conférence mum o holliti leydi Mali sohlani armeji sohlani fetelaji sohlani barodiral kame ƴiñodiral sohli kay ko golle kam e ko ñaami beele debbo kala wawa nehide ɓiyuma beele moni kala wona e jama sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko to leydi Gambie tambiɓe tugnorgal leydi ndi ko fatte banggue cour constitutionnel leydi ndi e gardugol ceerno Souleymane Diallo ɓe cakti ñalawma heccanke o wonande tugnorgal leydi Gambie lawɗi ni oɗo saha mo gonɗen walla ni wayli tugnorgal ngal Yahya Jammeh wayluno hitande 1990 e 97 caggal nde o ari e laamu hitande 1990 e 94 nde o iwi e laamu hitande 2017 ko nden tigui Adama Barrow ari e jappere ko wona ɗum konon ɓe jurnitima ngal ɗon kuulal ɓe guitti ha laaɓi wonande ko heddi en ko manda hoorejo leydi ko mandaji ɗiɗi tan taw ganduɗa manda pop ko duuɓi joya so tawi joomum gayni yaaha bolel mum goɗɗo wawa lomde yolde sen giwi toon to Gambie koto Guinée Conakry paɗena ñalawma heccanke o woni ñande asende Alpha Condé
waɗi jilmum nokku biyeteɗo ni corégérien tawi nder leydi ndi woɗɗani leydi Mali no feewi o jaɓɓama toon jaɓogal payidingal no feewi suuti toon konngudi makko kanko Alpha Condé o holliti o ɓooyi haalde teni kadi ko haali ko ɗum tigi woni ko haaltata o wiyani ma o ƴam 3e mandat o wiyani o ƴamata 3e mandat kono ɓiɓɓe guinenaɓe ko mbimo kala ko ɗum woni ko waɗata ɗum noon omo hetti ɓiɓɓe guinenaɓe oɗo saaha mo gonɗena ni corégérien kolliri metti mumen no feewi guila Condé are laamu ko fotaniɓe ko ala kala ko waɗa hen ɓe kolliti noon so tawi ala ko waɗa hen oɗo hen dummuna koɓe tawtoyoɓe sellu delen Diallo to Guinée Bissau koninkoɓe leydi ndi taw ganduɗa ko gardiɗo chef de armée leydi ndi sakti konngudi mum holliti Guinée Bissau koninkoɓe gonta faale ko fate dawrugol leydi Guinée Bissau kadi ko wona ɗum ko kala kene wiye coup d'état wonta waɗe nder leydi ndi ɗum noon ɓe podani international ɓe podani ɗum CEDEAO haaju maɓɓe ala oɗo saaha ko haalete e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara ƴetti laana mum ndiwo kikiɗe hanki yaɓani Paris lamorgo leydi France ñalawma janggo ma o tawi toon to Berlin lamorgo leydi Allemagne ngam tawtorede jonde from waɗore toon ñande 19 ha fayma nogas nduɗo hen lewru taw ko G20 yurnitade ko fate banggue gonka yoga e leyɗele Afrique kam e aduno kala ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen oɗo hen suka gorko yarata koye duuɓi 16 wiyete ko Amadou Sangaré hoɗi noon koye nokku biteɗo Bouaké yani koye magasin goto jamma heccanke o ko itti toon kene wona million ngaji 3 waɗe sac mofti e huuɗo kono caggal nde o tuuma dadiɓe nanguimo cukke makko kelle gulɗe jaw ko nden tigo wawi haalde nde sago yiita tawa hen kene fota wonde tawa hen kene fota wonde million ngaji 3 ko preje France CFA ɗum noon wiide on tan nden to ɗe anduɓe on no feewi ha tenti ɓen ɓe jeydeɗon to Burkina Faso nokku biyeteɗo Yari Sala ene tawi nder falde Brezanga kene wona 32 wat bonijo teɓama jaggama taw jagguiɓe ko koninkoɓe leydi Burkina Faso e nden ndeɗon fiyande koninke goto mo leydi Burkina wasi hen fittandumoma to Ghana yaadiɓe HSGF yidde mabɓe ko jeytade koye mabɓe taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo taw ganduɗa ko ñande 16 fayma 17 ndu lewru woni ñalawma hanki o ko nen tigui ɓe jaltini kaytol mabɓe ɓe kolliti ɓe jeytima koye mabɓe biteɗo Charles Kami kam tigui Charles Kami kam ardi wonande nokku biteɗo Togolan occidental ene jeeya nder leydi Ghana ɓe kolliti hitande 1956 ko nen tigui ɓe mbaddi jungo e fandu gam wonde union leydi Ghana kono ɓe kolliti oɗo sa yidde mabɓe ko jeytade koye mabɓe taw wona rébellion wona fiyande wona haydara kono laamugo akara hay konngol suwa taw haalde hen to leydi Cameroun nokku biteɗo Bamenda toonne kadi ko gorko goto duppa toon hanki caggal nde wonnanga wonawa ha ladde pono liggayidade makko yuppa essence o ɓe duppimo gulali makko haw natti wullude haw ɓuuɓi caggal nde wujji siftin ɗon to Bamenda yontere yawtunde tato duppama toon kala tan jaggaɗo toon ko pono liggete e dande mum waɗi essence duppe hanata latade to Cameroun keddoren ha joni kerol hakkude Cameroun kame Nigeria kenon 70 galle duppama toon ñande aljuma kikkiɗe nde taw kadi ganduɗa cukalel gorilla jarnogel duuɓi 12 ko ngel tigui ɓe taƴi toon dande mum ɗum waɗi ɗum ko Boko Haram kono sifti noon ko hawni ko yontere yawtunde kenon 36 jiyaɓe e Boko Haram dañino doktude garti molti e laamu leydi Cameroun kolliti acciti armeji hen jeena ko rewɓe kam e sukaɓe to leydi Gabon Libreville waɗi jonde ñande aljuma aset alet jonde nde noon ko jonde nden ka kam e kisala wonde leyɗele Afrique centrale taw ganduɗa ko ɓen halfinaɓe ko fate banggue dadiyankoɓe leyɗele woni chef de police ko ɓen tigui potirne wonde jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi kam e jaccingol mo leydi Gabon to Niger Hamma Amadou gartunoɗo to Niger gonnoɗo gardinoɗo sur sarɗeji ndu leydi Niger gartunoɗo ñande alhamisa jawtuɗo henno kam tigui teɓa subaka hande sanga 6 heures galle mum weddoya to kaso tumanoɗo wonande nde wanno trafic ko fati e bebbeji so renaki ma wat lebbi 7 kaso ten artirnoma ko yidde heɓade gam yiye jeeyede e sumgoji baɗoji hitande fande so gueno haji to Nigéria kene wona 7 hakkude église kame juma ko ɗum tigui woni ko udda to Lagos taw uddirim ko halfinaɓe hagge
hande innama de ɓe kolliti wonande sonuriji ɗi jumaji ɗi kam église uji ɗi no ɓe gollirta jamma ni walla no ɓe noddirta ni ene ɓurtine haɗa yimɓeɓe ɗanade ko ɗum saabi noon oɗo saa ɗum kala uddama musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tonganan kabaruji men garande en kikkiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en